Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam ñalle mon en garti hande oɗo ñalloma dimanche hawri ko nogas e goho lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ko habaruji gulɗi ummade États-Unis haldata gonɗo musidɗo moon Amadou Touré e ko ɗaminno hono kanko président Joe Biden o felliti e ñallama he o wawi o felti o ɗacci campagne makko campagne on pour wonde nemede yo won candidat banggue démocrate en pour kadi arditade leydi ndi mandat goɗɗo noon ɗum ɗon fof noon ari ko caggal nde pression mawɗo waɗa e makko kanko président Joe Biden e kadi ene wayno ko pression o ko guila e kamɓe sénateur uji ha e représentant ji ha e même yimɓe ɓe ganduɗa sehilaɓe makko walla yimɓe rokkoɓe kalisaji ɗum noon turnade konngol ko haali donc e konngol kanko président Joe Biden konngol ngol haali o wi wonde ko ene wayno oɗo saaha joni ɗo ɓe jarata ɗo henna sibabunde kadi yiddemo parti démocrate en yiddemo kadi leydi ndi yaara yeeso o felliti o oppi wonde natti wonde candidat pour wonde banggue démocrate en wonde nometeɗo pour yo won candidat ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal ɗum ɗon o kanko hoore makko wi wonde ko oɗo saaha joni o ñaagui ko hono hono parti démocrate yo ƴeftu hono Kamala Harris waɗa ɗum nominé pour wona candidat en ardade leydi ndi henna ɗum noon ko hunde hesere wonande États-Unis debbo jabde wonde candidat walla wonde présidente walla debbo ni taw ko surtout yenno jogguiɗo esque muɗum taw ko asiatique walla kañum hoore mum taw ko ɓalejo ɗum kadi ko hunde hesere ko wawi wonde fof andaka taw holno ɗum jogori wadde kono e tugnade kadi habaruji gomiriɗi tan e yimɓe ɓe ganduɗa henna kamɓe ne gonde makko kanko président Joe Biden yimɓe ɗum noon ko yimɓe liggotonoɓe e gouvernement kan jeeya hen Buttigieg on ko kañum woni ministre toppitiɗo ko fate transport o wi wonde ko omo woni liggade e jiimani kanko président Joe Biden o kadi man komo yetti ɗum no fewi tinnare muɗum e kadi tinnare kadi e yidde leydi États-Unis on kanko Buttigieg réaction goɗɗo to républicain hono kanko speaker Johnson ɗum noon ko gardiɗo sous représentant ji taw ko républicain so tawi Joe Biden kañum hoore mum wawa wonde sellani pour wawa wonde candidat pour wonde président ene wayno e foti ko démissionde immédiatement en o nattude wonde président ɗum noon ko ɗum o haali kanko speaker Johnson ɗum ko banggue républicain ji haali ko e nder message ɗo haali wi wonde ko bandiraɓe américain naɓe o wi kanko président Joe Biden ko ma ɓuur duuɓi tati e feccere ko enen mbeɗino fof en liggudima pour ɓeydude ndiɗo leydi beele no yaara yeeso hande wayno ko américain kañum jogui économie ɓuuri mawnude o kadi en mbaɗi wawi wadde investissement ji mawɗi pour wawde matude Amérique pour kadi beele en usta ko surtout ko fate kalis no foti yeɓete hen ko fate safruji e surtout wonande mawɓe e kadi ene wayno kadi en ɓeydi kadi assurance pour wonande yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko américain ji fof ko wawi wonde foof o kadi en mbawi ɓeydude kadi wallude million ngaji taw ko yimɓe retraité ji joguinoɓe surtout caɗele ko fate hen gueɗe ko mbiyata substance uji ɗum ɗon ko toxique o wi kadi o mbawi wadde kadi luwa kuulal gotal patungal surtout hen kisal ko fate kaɓirɗe ɗum noon ene wayno ɗum ɗon ko kuulal baɗɗo ma won duuɓi capantati ronkano waɗete ko teddungal mawgal wonandemo kanko président Joe Biden e wonde président e leydi ndi o wi hay sinno mo joguino anniye wonde kanko hoore makko ƴewde kadi arditade leydi ndi o wi wonde ene wayno oɗo saaha joni o wi wonde ko intérêt parti makko ko intérêt kadi leydi ndi pour oɗo saaha joni o wawa wase wonde candidat pour o wawa wallude beele o wawa huccidde haqqille makko e kala ko woni gueɗe ɗe ganduɗa liggueyaji makko pour wonde président pour ko hedde hen e mandat makko o ma hucci konngol makko américain ji e ɗum noon koye ɗeɗo balɗe garoje pour hokkude datuji o wi ko oɗo saaha joni o yomo yetta yimɓe ɓe ganduɗa liggudima makko e laamu makko pour ballimo kadi ha kanko hoore makko suuɓa wonde président o wi joni omo yetta kadi vice président makko Kamala Harris woni neɗɗo mo ganduɗa partenaire makko extraordinaire pour balluɗomo e liggueyaji makko foof oɗo saaha joni o wi omo yetta Amérique naɓe foof pour gonɗinde e makko e pour kadi hoolademo pendant ko waɗata ligguey makko o wi ko wawi wonde fof o wi komo siftini yimɓe ɓe tan kamɓe fof ɓe mbawi yimɓe fof poti siftorde ko américain ji enen fof gonɗen koye États-Unis omo continue ha hande kadi e gonɗinde wonde ko gonɗino toujours wonde ko ala fof ko woodi taw Amérique wawa wadde o yi ɗum noon so tawi en baddi ɗum enen fof en liggudima ɗum fof ne wawi wonde
o wi oɗo sadio o yiide tan ko siftinde yimɓeɓe ko il faut ko yimɓeɓe ciftoro en fof gonɗen ko États-Unis lettere makko ne juuti kono mo artu e télévision pour wawa huccide américain ji ko jiida ɗum ene wayno ko sénateur biyeteɗo Hickel Loppo kañum hoɗum yanti e yimɓe démocrate en pour wawde yettude hono kanko président Joe Biden wimo wonde ko kanko patriote on no wi wonde kone ɓuuri duuɓi 50 ne wayno ko liggey makko kanko président Joe Biden o liggini ndiɗo leydi ndi ɗum ko hunde fonde yeɓede noon ko ɗum ɗoji toon to Michigan kadi ene wayno ko yimɓe sarɗiyankoɓe hewɓe mbawi kañum koyemen yaltude pour yettudemo kanko président Joe Biden ɗum noon e jeeya mabɓe hono surtout yen gouverneur toon to Michigan biyeteɗo gouverneur witme o haali wi wonde ko président Joe Biden ko neɗɗo jambaro kadi ko neɗɗo baɗɗo gurdam mum foof pour wallude États-Unis donc toon to Michigan to ene wayno ko sarɗiyankoɓe heɓe yaltude toon surtout kadi supporteur uji parti démocrate mbi wonde ko oɗo saha joni e wayno ko kanko président Joe Biden o felliti wonde suɓade wonde ko leydi ndi ɓuuranimo e intérêt ji makko personnel ɗum noon kadi ene jeeya hen hono sénateur jeeyaɗo toon to Michigan biyeteɗo Dick Durbin kañum hoorumum yetti Joe Biden wi wonde ko Joe Biden ko neɗɗo jambaro kadi ko kañum hoorumum holli américain ji ko leydi ndi ɓuuran ɗum intérêt ji mum personnel sénateur goɗɗo kadi Baldwin on kadi ko haali haala moƴƴe makko wi wonde ko neɗɗo kellifaɗo ko neɗɗo kadi pelliɗo kadi ko neɗɗo joguiɗo kadi cuusal no fewi awa ardade leydi ndi henna ɗum noon yettimo hen no fewi donc ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko Schumer ko kañum woni gardiɗo toon to Sénat ɗum noon ko banggue démocrate en kanko hoore makko wi Joe Biden non seulement ko président ɓurɗo wonde moƴƴo e président ji kono noon kadi meeɗi ko kañum hoore mum kadi ko sarɗiyanke ɓurnoɗo tinnade e liggey muɗum ene wayno oɗo saha joni décision mo ƴefti o ɗum ɗon kadi ne wayno ko o holli wonde ko parti makko nafoore muɗum walla intérêt parti makko walla intérêt leydi ndi ɓuranimo intérêt makko kanko président Joe Biden ɗum ko kanko Chuck Schumer haali ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko teskira hen tan ene wayno ko kanko président Joe Biden oɗo saha joni o haali o wi wonde ko o endorsi hono Kamala Harris yo wonno nominé pour démocrate en andaka taw noon holno ɗum jogori wade no mbiɗen ni ene wayno ko démocrate en ko ɗamina tan e wonde ko hawnaki ɓe maɓe nanodir pour jabde Kamala Harris wona lomtomo kanko président Joe Biden pour wona nominé kono andaka hol jogorɗo wonde vice président mum walla so tawi won yimɓe woɗɓe yaltoɓe kadi pour wiide ne gonani d' accord pour wonde kanko Kamala Harris yo won nometeɗo donc ƴeewete tan joni holno folfumoɓe mbawi dañde kene wawa hollude wonde ko kañum hoorumum so fotti e Donald Trump ene wawi habde ɗumen ene wawi hawde siftinde ɗon tan ene wayno ko campagne mabɓe kanko Kamala Harris ko fuɗɗi o fuɗɗi haalde joni surtout enne ko critique de Donald Trump e critique de kadi JD Vance surtout e nder projet mabɓe biyeteɗo 2025 oɗo projet kadi ko projet mo ganduɗa kamɓe républicain surtout kanko Donald Trump e yimɓe ɓe ganduɗa kene won 149 neɗɗo taw ko soit ko meɓɓe liggodade makko e laamu makko soit kadi ko yimɓe supporte ene wayno ko ɓe jiiɗi ko so tawi ɓe keeɓi laamu kanko Donald Trump so heeɓi laamu kala yimɓe wonɓe justice kala yimɓe wonɓe département ko wayno FBI ko wayno département ji bureau ji fédéraux ji ɓe jiiɗi ko ittude ɓeɗon taw ko ardiɓe ɗumen ɓe mbaɗa hen yimɓe mabɓe taw ko gonɗinɓe yimɓe liggueyjaji mabɓe wawɓe walludeɓe eyyi ɗum ɗon ne huula hen hono kanko président Trump so ari non seulement kulol ko jiida kulol wiide ko déporté o yimɓe hewɓe wonɓe ɗo e États-Unis ɓe ngala kayitaji kulol ngol ko kanko hoore makko mo continde wiide wonde komo continue wonde président hay sinde mandat makko gasoyi so tawi o heeɓoyi laamu ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗon jartanoɗo saha joni message uji nen continue ne gara surtout message cakkidde garɗo joni ko kanko gouverneur mo Californie Gavin Newsom ene wayno kanko hoore makko yetti président Joe Biden kadi o wi wonde ko neɗɗo jambar ko neɗɗo kadi tinnuɗo no fewi noon ene wayno ko kañum hoore mum waɗi histoire pour wonande nde ardi leydi États-Unis e kadi surtout kadi ƴefti oɗo décision hannde mo ƴefti joni noon ko banggue commentaire uji ne wayno ko won yimɓe ɓe ganduɗa ene taw ko yimɓe journaliste uji surtout ene kadi ko politicien ji gonno hen ene continue hande ne mbiya wonde ko hawnaki kanko Nancy Pelosi par ce que en jannamo hen kanko Nancy Pelosi e kanko Chuck Schumer wonde ko yimɓe ɓe ganduɗa en ɓeyduɓe gulali ɗiɗo ha kanko président Joe Biden oppi donc hawnaki maɓe ƴeewa feere ɗo e 48 heures holno parti démocratique holno jogori wadde pour ƴewde
hol gardi hol jogorɗo wonde candidat mumen e hol kadi jogorɗo wonde candidat mumen adjoint donc ko wawi wonde fof ma gartu journal meɗen jamma pour so tawi won détail uji goɗɗi jaltuɗi hen ko ɓuuri wonde important tan ko kanko président Joe Biden o wawi windude lettere pour wiide wonde ko oɗo sadio no natti wonde ñagade pour wonde yo won nometeɗo pour candidat en élection ngaji baɗoji ñande 5 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djowol Sare ko habaruji gulɗi min gaddan noon hannde ummade toon to États-Unis e oɗo ñalawma dimanche nogas gol lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ma en gartu e journal meɗen jamma so tawi Allah jaaɓi so tawi won détail uji kessi gonɗi hen wonande kanko goppugol makko candidature makko kanko président Joe Biden ɗum noon e kadi kanko hoore makko suɓadema hono Kamala Harris yo kamɓe démocrate en yoɓe ƴeftuɗum ɓe mbaɗa ɗum candidat ma en gartu ɗum noon ɗo e kikiɗe so tawi Allah jaaɓi so tawi won détail uji goɗɗi gonɗi hen